eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyyi bandiraɓe sehilaɓe ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e yafnodirde e moɗon e wiide alhamdulillah. ene wayno mi heeɓi noddali kewɗi garɗi namdade en o tawi mi yi lewru ndu mbimi ala min de mi yiyani ndu kadi mi yiyani kadi biɗo yindu mi yiyani kadi biɗo yindu hande noon ko nogas e jeenayyi wadde so tawi en jiyani lewru ko woni gonga ko timminde. Min kam mi yiyani kadi mi nanani kadi biɗo yindu gila nane mbeɗe sabbi hami daña biɗo yindu walla jiiɗo holli goɗɗo ha yetti en jiyan taw. Joni alhamdulillahi bil alamina mi haalan on lowdi golle meɗen dental diine kañum heeroto ko tafsiraji ɗi. Hikka noon ko tafsir ceerno Bocar Diop bandaji muɗum e bandaji ceerno Moussa Mbaye e bandaji ceerno Habousu Diallo e bandaji ceerno Ɗaha Dukke e bandaji ceerno Demba e bandaji ceerno Alpha Dia e caali ceerno so waɗi tafsiraji no wayanno ni en keeɓi ɗum yalti e weeyo ma en nangguita ɗum hana wayano ni yetto on so haaji Allah e bandaji ceerno Alhaji Mo Saïd gila goo lewru ha yorno maaya kala nde piɗɗo on keɓano kasere makko goto so haaji Allah. Ɗum woni programme dental diine kala jiɗɗo jentodirde hen bisimilla ma ala suka ala mawɗo ko jiɗɗo tan wiya gara noon gaddora temedde ma 4 wona a yooɓi ha lewru ndu maaya. sono maayi ka jokkowo jokkira kala lewru temedde mbaɗata hen dakane so ari so Allah hokki hen tawede hen tawe kala ko jagga toon e daka ko ɗon tan waɗete so haaji Allah. Ngalɗa dental ne ko dental journal somi nangguitima kabaruji ɗi ɗo watteɗo ɗum ne heedi banggue joni ɗa noon ko yiɗɓe janngude pular ɓenne mbaɗanama banggue ɗum ɓeeɗa ko yiɗɓe janngude alkule qur'ana arab limta hijjo e taro mbaɗanama banggue. An noon garowo andi hen ɗo jiɗɗa wonde hen kala ɗo gonɗa hen ko temedde joɓata ɗon kala lewru. Numéro o nanɗon on jiimo mon ɗo huccita maɗa aɗa daara numéro o 00221 77 906 14 81. kala noon ko majjirma e jangde he to qur'ana walla pular to jahata ko ɗo winda dental diine TV to jahata nan toon e weeye he. Kadi amin mbaɗa eherago onon wonɓe e YouTube ɓe onon wonɓe Facebook ɓe mbaɗe hen juuɗe moɗon mbaɗe hen jingere moɗon mbaɗe hen juuɗe moɗon e jingere moɗon ko hen jeeɗon. hoto hay goto ɗaw hoore mum numéro o nani ɗon lombe hen yetto. hoto hay goto ɗaw hoore mum paɗen koye korka ne weeli janngude aɗa janga haɗanima yaade haajuji ma ngara janga bindoɗa temedde gaddata nanneɗa toon aɗa janga to lewru ndu mayata wasaka ala hokkuma toon kaɗa naftoro. Bisimilla men noon kala jiɗɗo nadde hen numéro o nan ɗon sa waɗi tan numéro gonɗo no ma WhatsApp o gara kaala indema yettodema e versement ma e temedde ma 4. onon jingoɓe noon gadi ko mbawɗon jingirde jingon onon walloɓe mballon jingon gañinam haalande waɗa jamma he
ha gandon lelgo lelnago e galleji he dental diine ko heerori, dental journal ko heerori, dental pla ko heerori, arab ngal ko heerori. An noon garowo ande jiɗɗa heerorade kaala ɗon mbaɗɗaɗa ɗon. Kono wonɓe heɓe fof on mbiya bisimilla moon e galle men e golle men. Gadde no wiya no wiira hoto hay goto ɗaw hoore mum nde ɗaw moƴƴere yahoore ko jingari addi en ɗo. So yonti min gaddat o waɗa so yonti waɗa gadde, so yonti amin gadda wadde hay goto sabbo ha wiye addu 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 yooɗani, yoori ko yonta tan gadda tawa wiya ko addu. Kadi ɗum wonino haalande no jamma he janngo ko ñalawma jangde inchallahu taala no wayanno jangde pulaar nde ma ar, jangde alkule qur'ana arab ma ar, e journal so jagge so danga ma yetto on so haaji Allah. Kadi hettorde nde ma ar janngo dental diine to amma dartuji ɗi ko dartiɗi ha korka ka maaya o sabu tafsira jataw tafsir so fuɗa taw lewru so yiyeede ko mandu yiye tafsiraji puɗɗo e naafilaji ɗi gadde pawe ɗon inchallahu taala en kawru hen ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kow Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.